I am happy. Donald Trump. I am very, very happy. Donald J. Trump. I am very happy. Luda, Luda, Mondo, Luda. World. Donald J. Trump. Le roi de la terre. L'homme des situations. L'homme de paix. L'homme de l'amour. Donald Trump. I like you. I'm from happy you. Donald J. Trump. L'homme de situation. L'homme de situation. Donald J. Trump. Le roi des rois. L'homme de paix, l'homme de l'amour. I am happy. Donald. Lando moƴƴo fewuɗo suɓaɗo jiɗaɗo wonande américain jiɗi kelɗi mo Trump welata ɗum yo fulkanno minen miɗen welti Donald J. Trump. I am happy from happy day. He's no son. Chum. Ko hoɗɗo nangi o. Hoɗɗo nangi o ŋañan ton Donald Trump. On banke. Lek salam nala to mbengure. Jam. Yettore Allah. On ɗum halduɗen. Mi yeggiti a noddite ka WhatsApp accon vocal. On andi ko fewndi. Est-ce que ɗum andi ko wonɗum feƴƴude? Wo son o talfa ngala la nande ka raison no faible le roi neɗɗo moƴƴo Donald Trump ko ade moko babandiraɓe le volume o wacce maɗa micro an on partage ay noon mi yetto on ko fewndi on Trump ko waɗi ko Donald Trump kanko woni lanɗo amen on lanɗo aduna on o wari fi ɓuttu on use no volume on va voir si is no volume tokkuwangal arti ya volume jamɓe kisiyemon men salmini on haray ko andi gollon nde kikalare ñannere siitagere wiyetende Joe Biden o miijike jiɓugol programme gurdam plus de 170 millions américains 170 millions américains e tawata joɗorɓe ga hino monétise no hoccito telemma VPN ji ƴettaɗi Amérique hara fiɓen no wowlaka ko mawɗo siitagejo
ko hanking e 0 heure o bombardi ko wiyete kon TikTok e leydi Amerique. Hande non hande nde nyalande nde wonden e mum ko nyalande joɗɗingol o neɗɗo waɗaɗo barki, neɗɗo moƴƴo, lanɗo fewuɗo, yiɗuɗo peewal e ɓuttu e nunɗal, yiɗuɗo yo aduna fof ɓuttu, yo fof waɗu business money. Kono makite ko Donald J. Trump. Haray dey bandra o waɗi ko hawni, o ya ñaami TikTok e 0 heure. Donald Trump tuttinimo wi'a wata moɗude TikTok ko yarata plus de 170 millions américaines no hutorde. Awa haray dey faalaɓe o yo dartu ehino kontu ngamen monétiser mi ala kon townde a ñaamo mi ñanneji ɗin parce que no wodi ɗo wonanɓe Joe Biden. Awa haray min mi watti Donald Trump ka kontan ɗo mi waɗimo photo profil fannimo laami. Si tawi no mi yiri o fokkintini ɓutton hakkunde Israel e Palestine, hakkunde Hamas e o terroriste jo wiyeteɗo Netanyahu, o wallitike kadi tongugol bombardugol Yemen, circulation o woni pacifique ka duwa rewde ɗon rewa e hoore fof hino ɓuti. Kañum ko Babal Mandab, mer rouge, iɗon andi no uddita ɗon ko batoje piiji fof rewa bandra. O eto ɓutton waɗa avec les Houthis de Yemen, o eto Ukraine e ɓeɗo ɓuttina, o eto hara Iran memaka atakaka kore wona jam. Haray menen dey ko Trump woni ka profil amen muddal hayat fannihimo laami min alamo ittude ɗo. Neɗɗo moƴƴo, neɗɗo yaaja fondo, wona ñannejo, wona Kamala Harris, wona sitage, wona ko mawɗo hun ñanne hun Joe Biden. Haray onon siɓɓe wonirɓe Amérique takke duwa e sooɓe fiyo Allah rippu ɓay Allah jaka no wawi rippude sabuna himo juuri wanji barkiji makko e ndeki kalare wiyetende Donald J. Trump. Haray TikTok o ngarti ko welo wonande jamaji ɗin, ko ɗum waɗi Américain ɓe ɓen suɓi o neɗɗo fewuɗo, ko ɗum Américain ɓe ɓen suɓi ɓe wela ɓe yarli yo ardoɓe ɓe di duuɓi arayɗi ɗo miɗo tanjini pellet o waɗa e 4 ans o yehita kadi o ƴetta kadi miɗo tanjini constitution maɓɓe on haɗa ɗum o waɗa ɗo duuɓi 4 élection yehite tappa kadi o ƴetta o waɗa 8 ans plus 4 woni 12 ans aduna on ɓutta kalis nata muradu moƴƴu. Haray ko ɗum andi ngollon ɗum min hetti konto e amen. Haray ko ɗum bandra. Vive Donald Trump a vie. Et puis à bas les ennemis de Donald Trump. Ayo ara ali ka jullere otage no sanzindire ye o don yiwde kon wejude ko est ce que don ƴettude information woni feƴƴude hakkunde Israel e Hamas, jaabondirgol kasolamogoɓe sokanoɓe soñjiɓe ɓittinoɓe wayrondirɓe ɓe ngure mum joni duuɓi jelu. Kono non dey oɗo hay o hari o jooɗaki o rippi ɗum fuɗɗa sanzodirede yurmodire gere on wata sanzude piiji goo. Nelaɗo sallam ɓe waɗano gere goy, nelaɗo ɓe wonano attaquoɓe few koɓe cippiri kon fof ko défensive bandiraɓe. Haray julɓe ɓen ko ɗum duwa wadde, ɓe duwaka wonde agressif kono noon ɓe ɗo wande o côté de défensif. Hara en weltori gollal mawɗo ngayo ara alkalamu o jonni welo e fondoji 170 millions américains. Ɗum kadi ko kuuɗe téléphone e yandi itte ko falano wadde ko fop yo wontu normal. Bon
Nani wo, il a invité le propriétaire de TikTok sur son investiture. Non, Donald Trump, c'est un lion. C'est un lion, le vieux. Oiti. Oro, bando jodina. Oiti. Dans le cas des prophètes Yamanti, awa yeto lanko gere ombonela do attaque goddo. Amadou Ba sogoloru konko windura do yeti lang gere ombo. Ono ngi hadisaje mum penale o yeta nelaado ko agressif wonno. Konnu aya ardo yeti nelaadon, konnu nelaado yetan. Feetudo laifujo. Way wolde do fi nelaado mi fena. Bakkeri kira sikude men ala Qur'ana menen men jannaga Qur'ana sikude men anda plus de 27 hare ko nelaado wadi kon fo ko défensif. Il n'a jamais été agressif, jamais. Le prophète n'a jamais agressé, jamais. Popo ko menace e tawashi be defandaki ko julbe be woni borrebe defando ci a janga lando la ifo aden are trompari fi buttinangol en adna on foppo ko yo weltor mo wada mo photo profil jarna mawdo moja ko alla sendi en kun kikala hun jabbaru hun nyanne hun fala no kun 3e guerre mondiale no men andi TikTok arti on est là benen compte jamen di ngay compte Facebook kondo ko Amerique udita compte en Facebook ko Amerique udita compte en Facebook ko Amerique woni ko udita America Umar Jallo gasa watte commentaire go kadi niya watti commentaire kadi Umar Jallo wattu commentaire Donald Trump la wadi barke ma mawdo America welay woni surtout no marbe kaydije duma wakkile gollon jokkon sobe jode don bientôt fermé anday Donald Trump kanko uditi yaw TikTok est de retour yo lele TikTok arti don dey kono wobbe no moni dunno ko jodorbe Amerique bay hande payle men buy mi do andi do buye mabbe be Amerique o lebe dabbude golle e gandal e sobe be naati créegol compte e TikTok e femporbe Europe do kadi e wadi monétise gol jodo e haala wi nyande o nyande yennugo mawbe yimbe birdi amma jokube ko feey kon en no goddo ala compte be Allez, domine me TikTok jameni grâce à notre vieux père Donald J. Trump lando moƴƴo waɗaɗo barki aden Allah moƴƴo et puis un vrai chrétien et puis pratiquant kadi Donald J. Trump piji buyo pita e leydi Amérique do o deboso ko be jokki o nyanne yagal ko woni wadde Los Angeles vous pensez que ça c'est banalement comme ça Los Angeles c'est une ville de satanique ko rewobe iblisa ko woni gi gitel yoto no wada nambara a Los Angeles lamu gu immo gerde mu ronka o rewobe sanamu rewobe iblisa wonton les milliardaires que vous voyez là mais Donald Trump c'est money halal money Trump na dey birdi wade recherche histoire makon l'application est dans les retours aux États-Unis ko weltano Donald Trump Trump weltan to do mawni non teddi non wadon mo photo profile
waɗemo photo profil fannimo laami teddinomo faade moƴƴo jare Israel o fo kintini ɓutto ndare no ɓuuɓi bombo ngacci yande so walle joni Ukraine ɗo kadi ɓutti gasa bire don cippo ɓayruɗe gandi koen laƴi fuu ɓenen e gollata Ukraine fuɗɗito golle ara kadi golle no woodi Ukraine yawɓe to wo heɓa e mbuuɗi vraiment vieux père min mi waɗima photo profil fanni ɗaygol lawol ɓuttu wallahi mi weltanikema mawɗo ila law nongoy ɓernde a yiɗali ha hande aden merejo ɓernde anden nde yiɗata aden tana surtout hara ko jooma doole jooma feere tawata kadi ko yiɗi ɗo ɓuttu no Donald Trump ko mokko ba andi on to fiyo nangimi e ɓernde ko kanko e kun kore ɗo ko ɓe poɗodirno wuya wuya comme ça Donald Trump ƴetti navire jaɗen avion je maɓɓe les hauts sophistiqués o ari o towniɗe hoore kore o waɗi ni o liɓali hay wotere o repli kadi o ƴetti on kadi o nodditimo kanko tigi de o déplace o ari o yiide on ɓe salmodiri ɓe huwodiri minni no o no moƴƴani aduna o bandiraɓe o na la'ifujo dey oɗo wonda landade nini même o créani men en crypto monnaie Donald J Trump o ganda ɗum ari crypto makko woni online o fala mbuɗi naate kono ɗo yi Amérique ɗo watti hore mo la'ifuɓe Amérique leydi opportunité leydi ka moyen weli heɓude mais ɗo yehi ton allo noddugo jiidira ko ɗum woni programme ko ɗum naɓe on Amérique noddugo rewɓe wowla pirhamir on ala golle on ari e pays d'opportunité pays de rêve on waɗata ɗaɓɓon gandal ɗaɓɓon kon no mbuɗi heɓorɗa ceyi moɗon ka joɗɗo ɗo yande noddugo jiidira waɗe ɗum tawa côté pendant 10 ans so maye nder ɗum kadi on perdi lakara Allah fa bo moƴƴoya kono fi jiidira giggol ɗuma pottite jokkon soɓe on leydi ndin ko leydi waɗandi barki surtout si ko sifa Trump e woni arde laamo harana sifa kun ikunde balle ñanne hum Poutine est plus fort que lui. Non, Poutine n'est pas fort. C'est un Poutine. Ko wawa liri pour de guerre on kon. O damna lady ni hakkunde bambe guerre. Il n'est pas fort. Il n'est pas fort. Nimo wawuno wallitagol Donbass en, Crimée en, wonanoɓe toñede par l'état terroriste de Kiev. O wallaɓe kono hara wona affrontation terre à terre pirgol mastay ko pirgol ngol o ñoƴƴaɓe nde wotere ɓayru mo wawno ɗum ka wi tun kuttume yino ñoƴƴi Ukraine ɓeyni faaɓe men no waɗen accord ɓe signi kaydi fenande fi tun no Europe e Amérique addira ɗumaji défensif maɓɓe on na ɗum fof hari no andi ko ɗum fokkiti quelques jours hari o ñoƴƴi Kiev fof leydi ni fof o jogitiki o yuri bangeji ɗi fof ɓeni no joni men faala ɓutto on awa ɓuttine kaydi waɗa ɓe repli l'armée russe repli pouf Occident ukki ino ɗo anti aérien on purum wakkile ukke yite kono ila Trump ari samoray kadi Israeli do samori bandiraɓe bande de Gaza me yi ɗum hande image ji ɗo no hawni ɓe sukaɓe Hamas ya ɗaɓɓude hande rijalum min rijalillah ka hore leydi ɗo wiyeteɓe julɓe talando hakkude Allah talando ko ɓeɓe Hamas kamɓe tu biko fof ko sekko jogi birdi daragol e gangune sojugol e yimɓe hanu si julɗo toñama ko julɓe fof yimmo darto julɗo nayo toñe julɗo joɗo e birdi du'anoɗen ɓe du'a il faut les actes si ɓe dartanoki arayno ɓe re'inoɓe ko heddi ko laare kamɓe bombuje maɓɓe ɗuma ɓe tawi ɓe replia
yurminde Allah o mawɗo arɗo ɗo kasa ɓuttu waɗa duumo progrès fokkita e famodira kadi masjidul aqsa on hetto julɓe ɓen tawata ko kefere wonta sabu fiyoɓe heɓu teddunga en no yurmi de Arabi Saoudite no ɗon tenta tuubo e mum e ɗaƴugol ba'ele o kamɓe woni yimɓe sunna si sunna no funnange onon ɗon hirnange onon e jokkuɓe on fuu islam sino ga onon ko ga woni ɗo namone laaɗo adde on de islam ibnu taymiya jokkuɗo e Muhammad ibn Abdul Wahhab e Albani Fawzan Usaymin Ibn Baz naɗum no wawato joɗorde duuɓi bombu no liɓe Palestine Gaza yurmi hari min mapike kono ha pawon wi mawɗo ngari Donald Trump ari hari hay me windi ka Play Store ga TikTok yaldata tuttete bloqué don winde ndaren TikTok TikTok. Cela veut dire quoi en chinois? TikTok. Jogo adanilan des avocats créé de compte en Amérique. Kono ito no masude o welti ke TikTok ko ngarti. TikTok ko ngarti. Andi na sikure be no feti be andi lando aray ko dang 12 heures de temps do aray ko kanko woni ka pouvoir e tadun dong ko wonani. Be fetu. Be artiria. Kono wonir message ko meden en direct ni mede welto ko hatta men wada music ko men dimbo do ko tabe yumen feti hakkunde Allah Donald Trump ko mokoba handudo e teddungal handudo hima e mawninede men weltanike mo moƴƴa do ngandi gasa e nder dilerji do ko jelu eta Amerique on perdi c'est des milliards ara me ngaciti on futuro ngari tay buy weltike kon non tele mayro do men fala de dum iwa TikTok